Assalamualaikum warahmatullah. Derri rawe on dawe hala marketing misil mila ke do mon mi hofni on kala hadawe diron fuder duniyaru dum derri rawo hodo na dum haru na hawta debe awwal Musa. Wodi derri rawe wa to nabe wonugo wakati en ngari en bolwa do ko larani situation je bigso trading wontiniri derri rawe. Bigso trading en andi dum pender meden en besisi der bigso trading e balde ko sali dum pender meden lancer retrait e retrait may do ha jotta jipagi. E dum bendel modon bo min kolli non laam modon tokata on nasa e konti bi modon on niyato retre modon ni pagede ci pagi dum bendel modon on nasta don dara ha dum musi wakati re bo fere ha accidi nastugo mando e dum be bodo yamdo e situation dum re de bizu tete montiniri dalila may do dum hanka on ni wari ngari ha min ngal non video do min tindina on gam be bino en be tammi wadugo mise a jour do ko larani system retre odi annonce je vitamino en annonce go annonce may madum hosi wakati re be annonce ay dum dalira wadobe ngadi annonce may do diga balle didi ko sali min ke bangi min jodi be awol Musa sa ko min gannon video min pamtila on ka dalila may do on jitta min bi amin garab min mol wona on do maka amma hedde wando ko awol Musa wata wi go to derirabe kedi to to be onon derirabe gonbe ha der bigso trade ne bi on do reni de de habaro ko sa ko der bigso trade wato don information dum be yerbe wala andi minon kawato terabe min transfera na mon information dubbe der modon laari de de do changement ji hander big sort set daga misal ban ha back office mabbe e bodo be laari non information je big sort set man yebi nebi setta min hebay wakati min jodi min wani on video do majum amma et beta himbe je yebi ta min vocal pat min do jaba min do chabe da situation je big sort set mamara de min tawi dikkan yo do min vi min tokkan min jaban kala goto der modon fu derirabe dum wadata banni man do on gudi don dole min tawi dikka min joda min wannon video do maji minon kam min latti min kokka on information ji dede ko gonan den ter opportunity ji di nastude min tammi on fami der rabe arande man en fuddiran be back office modon der rabe mi andi dubbe der modon yian cede dollar ji burdi sembe don der back office mabbe wato be andano kawari dida pre man en volwan hala reteji di lansi ko sali ko sali wato dubbe der modon lasi no rete ko sali e bo be yaha be tawta rete jiman no kawari don en volwan arande man hala kuje didi do ko mi di mi famtina won ko larani back office modon der rabe on tawan dollar ji don jur ha der ko wari wato ni on dollar ji man do jur der rabe tawo numa pixel se trompi on yerdi ni on di ko hani on fama kam dum retu su investissement modon non on andi ha der pixel se dede capital dum manati di a hosan 300% majum to en hauti be capital mana burdan 400% majum donc to atawi capital tutum cede dubde dollar je dubde ander ponte mana ta pitina nio be yer pitanima dede ko ajaban no der 200 juman dum pat majum wakati gote mitami on fami der rabe e bo ato e dilabol ko larani reteji on lansi sali dum di jipaki dubbe der modon yayi nasti tawi reteji mai di wala di anilama wato ko wadi be anili dum do beedi be wada lisafi man dum pat majum be vurtina be resa retu su investissement modon e bo be vi wato go retre resu su investissement modon se yake fin kontra modon on fota yo umma jotta on wada retre jotta dum jippa jotta non non on fota yo wada retre jotta do amma kanjum be jippa go se yake kontra modon timmi to der rabe mi tammi on pami de ko war Musa wi on ne nandi dubbe yamai e ko wadi be ngadi banni mayro dume dali lawali je be ngadi banni mayro to der rabe ko mi wawa ta jawa ko ndo hala do ko wadi big sotel wadi banni man do e bo arande man ko hani fami jotta do e nastingo goddo der big sotel law man gol man pake bana afota e nastina goddo non non an afota e ngata sede man der ko hani bami be bolwi no dede lo 14 lewru lo 14 maro to wonno bindi be lo 14 mai yahu ko gala don kam wala problem be futi be receiver e kujelo e bonus ko tijeng mabbe dum pat darande go be ngel man tabe dum e dede retour sur investissement mabbe amma to sali wari lo 15 lo 16 ha war ko men hande ha dilli d'exemple e vota en wada inscription hande hande big so trader rabe ko hani en fama kam hande big so trader jotta en vota en gada payment en vota en gada retse seito kontra meden timmi don dum hewtan de sam don sa lepan komo fu no nastiri don asian bi sa fitan be hore mada aya le binoy daga ko anati le binoy a wadi e bo le binoy lutti ni ma atimi na kontra mada mita mi on fami odi awar muta mi ngetti ma ko dudi dere rabe mita mi en fami sungur la mero de no ko woni di don big zoo trading de sangi system banta wal musa wien moy jofu be lorni tani dum dede dollar je ko hanu no receiver masala kala sire no be 500 dollar ro
a recevaino dede 300% mala dum $1,500 plus 100% dede nane mabe mbino to contrat mala timmi be rembourserte dede ko a investi. Donc ça veut dire qu'à recevoir dede $2,000 bana mo wala rek fek wonde gotel do tawan $2,000 do jodi ha der back office mudum a roy wallet mabe mbi a roy wallet e on mo investi $100 bo $10,000 go $400 mi andi ka hilni dubbe do jamto e no kawari bizu trading no wofuna bizu trading wofayi banni me do be ngari moy do patbe ngel bitani dum dede cede man do ha back office mudum moy do patbe ngel bitani dum cede man ha back office mudum be mbi a wawa na lancer retrait diga jotta to amari haaji amma retrait may do yo batake se ala fin de ton contrat moy do fu se hara gare dede contrat mudum mi andi wobe fere biye non may ma burani be e wobe fere bo ngiye ka dama be ngam wobe fere marno haaji kala de haje mudum ummi fu maadi $50 $100 itta wada haje mudum e wobbe fere bo burno fu burno yido ho acca dollar yi melo tum seto di duudi te bato wadi refre do wada refre hunde di lamde jotta kam ko en gidien posina nawal musa question e bigzo trade melo dalila dum me wadi dum problem dum be gidi ngare ngino en no mari difficulté ko laara di paiement di be sanjino system paiement may do be ngarti no dum 3 fois ko 2 fois par mois bandi melo be jobi dede yo bande wore e baawdon en lance refre di mere misala taako en den me biyen be tammi annonce go e annonce de be annonce may do dalila dum e wadi be tadi banni may do ko fe i ko sali ha wadi be tadi banni may do mi andi dum an ko dum be marata haaje de de famo dalila may do e gede awal Musa taw jarirabe e ba min yetti o minon min latta ke min don gerba non information di de de ko lara ni opportunité di ngona de der maaji minon do min creata hunde min via on da ko sala ta don to kum to min vido to on mari wakati ya helare hande back office modon on faman babin vi man do dum non man bana ko adam horna jami do to jami ko wadi big success wadi e bonde be wadi kambe vi ko wadi da dalila ko wadi be wadi banni man do na to derra be ko hani fama kam en andi duniya do ha kala ke bar woti pat ngui ka do han ko hani fama arande kam e bo en andi ko bana hambe derra be hambe ma be hore mabbe be yotti wujjego himbe pirati be koma himbe foni pirato go e big success man do koma himbe himbe crei konandi big success man do num tan de video ya min sali di min wanni non video min holli on on hakkila na big success fere ngam be crei big success ko nandi big success je woni der majum do be crei dum do zamba go himbe mi tammi on fami don ka jon wadi be wadi banni man do hala la rogo ta himbe do wada cede mudum mo be fere wari pirati comte man cede himbe do ila be wara be vonni na himbe inde mi tammi on fami der rabbe kon hani on fama ni wo be fere on wari dey crei ko nandi big success man direct heba wato zamba himbe kanjon wadi be wadi banni man o di der rabbe mi tammi on fami dalila ko wadi be kadi banni me do kujja mabbe je be ko kien don be ngidi difficulté je ko tatti banni man do himbe pondi pirato wodi dey konte mabbe man dabo be ngidi be difficulté may dey ko sari no e be annonci e minon bo min mati ni on e non non wobe fere bo lori copy site mabbe man do banta exactement isin di mabbe may do crei dum banni ngam wobe fere to ngadi hangada dey njangada e description en ha bizu trading sina hebi lien lakum diga himbe labbe to klay wo fani hawa description mudum ha site dum may do ya yer ba cedi mudum ton bawa non warta do complaina ha bizu trading original dum may do be ngidi be difficulté dum be ngirbi cedi mudum en ha to man do babe maji de min do informa on de ko be bi be tawi non medo wonnana be inde e wonnana be de sanaa mabbe google mabbe dalila ma do en gino en no mari difficulté do ko darani paiement je ko nandi be maji be dar mo ko je di fere fu be kala modification e ko nandi be maji ha ragal may do be tawi non medo dum wawa jam go be dalila may do be darni paiement gam deja site to yama do je est ce que ma sa man do crei e dum don ha jotta nga wobe fere ngara payment ton be tawi to dum tokki dum yaani banni may do ka wawa ka dama be dalila may do be darni je mabbe be annonce bo payment darake ko jotta goddo yidi wadugo payment en andi goddo fere wiyan takilay bizu trading be ngidi be escama be ngidi be dogida be cede himbe kono to be ninno na dogida cede himbe ego dabe darnata payment be accay tan himbe e ngala payment e continue ngala payment be nde be tawi non may do dum mari problem be darni wadugo payment ko ara mari dollar ci compte mara ay ene fira di hawara pema ko bo ay erbo di blockchain do be biete pema sarata ko jotta be darni de ko larani pema e kala on mo investisi no der ton may fu de ko recevoir no ha 200 jours be ngir bi tan yon dum ha de back office modu e be mbibo ha be joba moju fu se a la fin de son contrat mi andi ko do fere jam toto e to ko wadi kadi de ha be ngir bi tan moju fu dede e back office mudum de habe bi banni be mabbi ni de ko laran tema moy jofu be ngir bi tan dum cede mudum diga jotta ne
kono fere mi andi wawon yugo banni derrirabe haabe ngada be gelitan mo jofu cede mo dum banni be en andi kam o yaayi go man kam ko e pamata cede je en mbisi yaton may do en andi trade non be ngata trading crypto money go bo staking misalu man do be codan be ndesanum to dum hosi valeur be shorito to be shorita ke be gelbitan en pourcentage meren e be keba gelal mabbe hambe bon yaake fere be baawa be keba yaake fere be baawa be do be baawa lewru be keba misalu man do banta e ko 30% lewru fere wara be garabe keba ko senna to se be naftira be dede ko be kebuno to baydo be kabda be jobade de e imbe mabbe banta ni ngiyata ni haade de a en mbisi ya fere de ko larani trading crypto money may do yaake fere mo safa rede yaake fere do kanyu wadi platform ji fere to be investisi ko be gal trading may do dede to mi yana be mo fit wonna ke ni be gal choase mabbugo to ba be ngali may do en parmere ne investisseur mere noton to be mbibe ngerbitana en refugee de modon don sa veut dire dole be tete de mabbe ha be investisseur noton en andina do modon de wadore dole on be tokkira do be akilo moyi refugee de modon de wati be accade ha a la fin de son contrat en andi ko ne de gaddi riba to le gaddi riba may do se be itta be kokkutuma geral mara hande ko posa de geral mabbe amma to en bi be itta moyi fudi de ko han heba aka 100% may do be ngerbitana do dokta kilai ambe me mabbe kala cede mabbe ngadi raban ni may do tebe rawe don dede ko mi fami hatton on dede min gar mi mati ni on e bantawol mo sawi on bo don isufi ke mi non kam non informa do ko larani situation dede en de sistema an ni ko randi be maju don decision lutti ha modon deri rawe e non non bo dum be do jamto dede ko larani hala bigzo moni award musa mi andi deri rawe fakat himbe jaman situation do medium big sorted wona ni jotta mi andi fakat himbe jamadu amma wato gamajum min tammi wanno gon bayani ha video wor garamol jotta en lar video longol juuti min gidana gol juuti rabanni wate hakkelo ha video min garamol min wada nan non information goma min hokkam bayani dey medium big sorted wona ni jotta e bo decision du medium be hosi mi tammi on faa derri rabe ko hani on pama kala won woni de big sorted trading fu derri rabe fama big sorted trading retrace ata ko jotta avava na lanza retre mala amma retre mala sei alla fine del tuo contratto avava na la visa di ganas tir nyalde noi alima dum lebbine o kare de nyalde te mere didi 200 euro don wakati mai don avata rienu go de retre mala ngor feri amai noi adam waru na pawar musa tabbas non mai kambe jobaina en gala tabbas kam de tirabe en anda be tenai de promise de prometi mena kono kawniri dole se endena hedde ko de ragare contratto mere wara 200 euro mai do woni be arti nati to en tammi resevu goma en diana me be arti en resevi masala mai doni wodi be tammi resevu go ha ragare de exemple en ya to resevi en tammi ne en mai resevi de mere e ko en pama tabo min gam ban hayu go min adamu aruna non mema burani en de be anusi banni mai do gam ko adi do be acce en hande be sanji system retre jango be sanji fabbi jango be sanjiro mi do yanan mai do ko ne en do billi ko e mere ne non dawi berde mere me babe ngadi mai do buri nde be ngidi difficulté ji do ko larani sungurna mai do be ngirma jani mo yobu cede mo ha bako fis mudum ma bo nombre ji mando be kolliam retrait mando sei haragare contrat mere do dum wawa dum de itina hande de hakkilo e anda retrait mere sei haragare de contrat mere derri rabe mo jofu wata na hakkilo ta dama berne mudum e ta ka décourager mo derri rabe e nandi e mbisema ngi nga mbisema ngi kala ko do wata fu na ko ne dum yihiranta dum batta de non no mari haaje e mbi boto haa wadi cede warande opportunité do a controlata dum 100% to banni on de la velo ne de min dari la gare de video do nanda ko wal musa ba wata mi won ha la gare to derrabe ko min wata e jogon kam gata ne min hakkilo min gerba no video li da wol bol wol de situation dum e di pixote wonani on jarama assalamu alaikum.